sare bibbe fulbe andu dine ma fedde heblo sukabe afrika takusan yoni to fondu to woluma hatara to woluma nere to nere to nere yela to silla to belina be to rinjaw to rinjaw to joke ko on takusan jula ha e der galle cerno nyokan jibi selli to sincu bumaka e ko tari dum kala en jiya e gardindi kabruuji men to leydi mauritani ko nyalawma hande o woni tigi ngane sappo lewru yarkoma wadi dubi sappo yaadi di ko cerno nyokan jibi selli yaltino aduna e der nakshata lamor golidi mauritani ma nja ha to wuro rosso to ne e dera ecole biteedo ecole e na jm woni ecole nationale d'administration de journalisme et de magistrature ko eleve goto wasi fitade mum e saha waranno entraînement muduma to leydi senegal ko bankale bilan ko fuddi yede kaytinede maybe e magala touba hitande hikande be jaray noga sen jetato maydo to leydi mali to leydi mali mawdo dadibe be hinde minusma wadi jillu muduma nyalawma hanki o to chef d'état major général des armées leydi ni be jewtidi tobe kewde to leydi cote d'ivoire nyalawma hande o landaji lunda kewde ne feewi be badi era be dokondiri rendez-vous nyalawma hande o e der abidjan to stade ofoya boigné yidde wadde mobondiral mabbe yidde hollede be jaadani ko faati e 3e mandat alassane dramani watra to dola ci to leydi france emmanuel macron hore jo leydi ni nyalawma hanki o jobbi o jabbima o dona debbo beteedo sophie petronon tawa ko dahanodo gila 2016 e der leydi mali to leydi domlaaji dentudi america donald trump bamti donald trump hore jo dolaaji dentudi america holliri tigo bamti nyalawma hande o ruma jarib mako ma fuddum e der galle danejo altine tidja paado mo tidja to florida to espagne to leydi espagne gouvernement leydi espagne holliri tigi wande ko be wadbe club madrid la morgo leydi di ko be wadbe dum ko wite alerte l'état d'alerte général do e balde sappo joyi bismillah mon ketti hotondirte joni janyoden hayo bela ko batake ummarade e docteur Djibi So lo grand guérisseur ko witti yanke ko safri yanke safruji finatawa docteur Djibi So ko labdo redu malade wune chafro rafiji kewdi ni jida cirol docteur Djibi So ne safra kista fibrama ndogam sita rewbe ronkube sowade e usrade ngorago kala docteur Djibi So ne safra asmo tension diabete e rafiji kewdi godidi jida cirol la docteur Djibi So ne andina dendangala kilenebe makotatebe tlapula talela pulpalal dande mayo hata leydi malikala yobe ngandu e odo sajoni kanko docteur Djibi So mo tawe ndara kidira e ndara kidira to base makko lasliyo taw kadi ko galle makko waddani galle almami waddani galle mera mo kidira waddani kadi juma mawkaka kanko docteur Djibi So lo grand guérisseur o mo andina kadi dendangal bandirabe wande base makko tawte do to jumne gollo tigi 24h sur 24 balde jeedidi e der balde jeedidi kala tawate don ko almudo makko bawdo golle biiteedo makki bama kala gardu non haato jumdo so tawi kay an namdima radio ngatamaare to etage sa ngabbi ha 3e etage ko don woni cabinet docteur Djibi So kanko docteur Djibi So kadi o mandina dendangal bandiraabe wande base makko mo uddino to Dakar ko boyen tilegal dali for e odo sa joni base o mimato dali for faati tigi to kilegal bitengal kermesar sa arito kermesar non waddani pharmacie biram li waddani kadi juma imama geyam kala jettido kar non wala jetti tagi sa tawi tan awidum are biram li ma adde ha dona jogin ma sono tableau di maudi en winda hen lo grand guérisseur docteur Djibi So non kala jiddo do ko buri labde matta ko 60 matta ko chapande jeedide jeedidi woni indicatif leydi senegal mala temedidi chapande nay e nay mbada chapande jeenay e didi chapande jeetati
goo walla mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi e jeetati capanɗe tati mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi e jeetati temetere capanɗe joyi e tati capanɗe nogas e jeetati capanɗe jeenayi e ɗiɗi walla so tawi noon ko yiɗɓe heɓde mo to banggue whatsapp mbatta ko 00223 70 85 72 47 woni capanɗe jeeɗiɗi capanɗe jeetati e joyyi capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi capanɗe nayyi e jeeɗiɗi docteur Djiby Sow le grand guérisseur ene wi on rafi suuɗe take ene wi on rafirtir take ene wi on kadi safroyede safroyade ɓuuri safroyede kettode kaburuji mon e demgal pula afrique asie europe amérique moyen-orient océanie jam ñalle mon musibɓe tedduɓe eɗen goni eɗen goni hoore biira sappo lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabaruji men e demgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba bisimillahi mi fuɗɗirima ko kalmi ko son keɗima nde ɗo dande welde on paami tigui ko ceerno men jinnaɗo men biyetenoɗo ceerno ñokkana Djiby Sely ceerno ñokkana Djiby Sely noon ko hande tigui ande woni sappo lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ko hande tigui waɗi duuɓi sappo e ɗiɗi ko yaltuno aduna saabu ko ñande sappo lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e jeetati o yaltuno aduna to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie o wirna to wuuro makko to wiyde wuuro wirna tigui to wuuro makko tawa kadi koto wiyete Sinthiou Boumaka kanko ñokkana Djiby Sely noon ko hande waɗi duuɓi sappo e ɗiɗi ko yaltuno aduna ñalawma hande oɗo saaha mo kalaten e nder wuuro makko to e nder wuuro makko to e nder to Sinthiou Boumaka to Sinthiou Boumaka ñalawma hande o ñalli toon tigui ko janggude ɓuranel kadi wadde silkeji ɓurana e wadde sarkuji e wadde duwawuji ñagade Allah nde Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala kanko ñokkana Djiby Sely noon o serani e kala saaha wadde jime e jimdi dande welde no fewi taw koko fati diine islam yidde andinde yimɓe ko fati diine islam ko fati dewal Allah eko fati charmiji juulu eko fati tigui eko fati salligaji kala ñokkana Djiby Sely noon ene mbiya tan yo Allah yurmamo yafomo harnamo aljanna yo Allah ɓowni ana caggal makko ko juuti yaha kam yo Allah heddu barke makko e meɗen Allahumma amina ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono Bahya Wula Kadda ko joom ngaalu Mauritanie najo taw kadi ko ɓattiɗo Mohamed Wula Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo leydi ndi kanko Wula Kadda noon ko ɓiliɗo oɗo saaha kala e juuɗe police halfinaɓe ko fate rewidade pelle tumaɓe borguindigol koppereje leydi ndi e oɗo e saaha noon taw kadi koye saaha laamu Mohamed Wula Abdoul Aziz oɗo saaha noon o woni tigui ko juuɗe police mo juuɗe police jode saaha mo wone juuɗe police noon hollirama tigui hono mawni ko walla mini ko arino toon tigui biyeteɗo Sidi Mohamed Wula Kadda arino toon juurademo caggal ɗum noon feliti haala tigui e jabde wonde koppereje kewɗe no fewi taw ko haliss devise étranger woni tigui haliss ko wayno euro e ko wayno dollar taw ko koppereje jonde no fewi Mohamed Wula Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo leydi ni ne halfinnomo ene restunomo ɗiyen koppereje o holliri noon koye nder ɗen koppereje kadi ko hena woni ko yaltini koppereje haliss kewɗe no fewi ko mahira oɗon ndiyaɗon jeere taw kadi ko jeere mahade to wiyete place
base de l'école de police mo hataw ko jerande ko Mohamed Aoul Abdel Aziz gonnodo horde lindi fami mum je inden jere o holli kadi ko der den coopérative o mahi odo hotel odo modo mahi odo clinique taw ko clinique médicale privé paltam limijo tawtedo e der SR stade olympique taw kadi waddani hotel to kedo bangi funnange hotel Nakshot e der lamru goleedi Mauritanie oje o hala non en kebani andu non holna foti copreje de no foti tigi on resnomo e odo saha joni holna foti heddi e juude makko ha joni ko leedi Mauritanie kedden aynaabe gelodi e jom gelodi tawtebe e der region mo adrara ko fayre mawndire be ngoni e odo saha joni e odo rafita ko rafi gelodi betidi fièvre de la ville de la vallée du rift gondo e odo saha joni yobade pitali yimbe e pitali gelodi kala nyalawma hanki onon hewbe kolori wonde gelodi tati taw ko jarli woni tigi gelodi de e ngeloba ngota ngora mayi ton te nokku bitedo teretan e teo taw wayte teerete e te Haidara Aladi ngalano mali tigi wondi di cellani hollerama non gelodi ko di dari nodi ha boy sedo tan di dilim ki ya tigi kine majina jaltina iyam kewdam no feewi ko don tigi den di yen tan hadi bubi hollerama non ko rafi kulbinido no feewi to funnange adrar kadim ko aynaabe gelodi kanyumen tigi kolliri wonde mayi ramaton gelodi didi debbi honono dido no gelodi kalento teyana mayir ni kayme kamme ko non gelodi mabbe mayiri subaka aljuma hanki o kadi jom gelodi taw kadi ko gonnodo e sogude gelodi mun waddi hen gelobo ngotene soggire keldidi dim o ma fayto nokku to wetem asekna taw kadi ko ndera nokku to be betam occidental e ndera adrara ko ton tigin kanko e hore makko o teskita onon ko adi ko ma waddo non geloba ba o waddi bam o teskino ma tigin gelobo ngota ngatina ban o hollidi non e lawnde be habe woddo ko don tigin gelobo bato yahan non ko don darti deba darti non boyani mum ko don tigi ba jussim o jippi non gelob ba tigi woni hollude gatuleje yidde hollude ma kay wande ba sellani ko don non o dogi o yito attar to attar to non o wawi yettade bureauji taw ko halfinabe ko faté safruji jawdi woni les vétérinaires o halini be ben kollir tigi e odo saha joni ngala werla wawde yettuyade to gelob ba woni to ko non dokki mo pikkir non be kollir so tawi kay o yettima o tawi gelob ba so mayde yo pikkir ba odo saha joni non hollirama ko fayre mawde woni odo saha joni yimbe hewbe ne jogi hen kulhulim ha tenti non e joma gelodi rafi onon ko fuddi faade o do saha joni o fuddi ma yo baade fodde pitali jetati e ndara leedi Mauritanie ko tinan eden biya bandiraabe tan yo battu hakkilaji de wona rafi on raba taw kadi ummato ko jawdi to gelodi to faya yimbe rafi on rabi ta ko cagal ne neddo nyaami tiew gelobe wala ne yari kosam gelobe dum non eden biya bandiraabe tan o do saha joni ne battata hakkilaji men no feewi den to nyaamde tiew gelodi e yarde kosam gelodi ha joni ko leedi Mauritanie kedden Mohamed Lemina Wulbouba ko jom ngalu woni homme d'affaires kewdo khalis ne feewi taw kadi ko battido Mohamed Oula Abdel Aziz gonnodo hore jo leedi ni kanko non ko bilido odo saha kala e juude police taw ko police de crime économique woni halfinabe ko faté rewande ade pelitumabe tay dirkude coopérative kewde dirkude ngam morjinde ngalu leedi ni gila nanga non ko gila alkamisa goleru octobre hitande ujunnaaje didi e nogasa gonden dum taw kadi on nanga non ko tumede tigi hojino nanga tigi ko tumede juudi makko en moddin e bordin golo coopérative kewde no feewi hujjikintobe makko non woni avocatji makko be kolliri tigi wande gilo nanga kay faade odo saha joni mon tawen der commissariat taw ko police de crime économique be kolliri tigi gilo nanga faade odo saha joni mo wande rafi kado mo danade so wana o jetti podde bitede le somnifere woni tigi podde doyngol o wawata danade avocatji makko non badi erango faade procureur de la république mo leedi Mauritanie de wawar kay dacci demo bele kay kureji makko ene bawa naw demo yede docteurbe o safro haano hanisni be kollire kay be ciftina kay procureur de la république ngandu o dana nangado ko nayejo no feewi sabu ko jaro duubi chapande jeedidi ha joni ko leedi Mauritanie kado hono mbirde ne gardini kaburuji men ma nja ha to roso Mauritanie ko tana musdo wadi tonam e dera école bitedo ENAJM woni école nationale de l'administration du journalisme et des magistratures aljuma hankio naya yerko mako eleve goto wadi tona crise cardiaque e sa kay o wonno wadde entraînement makko ko don o yeni o wasi fitade makko ene sikka non mo wondino e rafi taw ko rafiji non adi neddo fatani dilinde bande mum no feewi ene sikka mo wondino e dina rafiji e dara école bitedo ENAJM non taska tigi kala neynodo heblo mudum ene foti kala gaynodo don heblo mum to bangé kay école administrative no foti wadde ko wite formation militaire kon non ko adi ken wada formation militaire jomune heewi holki seeda je
heewe so tawi ala rafiji baadi ni henen bele kay tawa di rafiji mbawata hadde joomu wadde formation militaire ha joni ko leedi Mauritanie kadden jagorgal kalfinaado ko faati e cellal AD golidibe mum be koliri tigi wande kay nyalawma hanki o e daraadi di Mauritanie temedere chapande jeegom en jeegom neddo tumnoobe ne gondi e rafi biteedo covid 19 be kolgisama e dara holfisi helkusa he non hen jeeta tawama e jaati ko fidaabe be en jeeta to fidaabe non hen dido ko to kifam hen goto ko to noa dibo zo rata ko himbe nayom be koliri kadi e derbe cellano be 19 testama tawama ko negative woni kepti cellal men parti galleji men e odo saha joni non odo saha joni be bukati galleji mabbe tuggi ko leedi Mauritanie e be koliri nyalawma hanki o kadi neddo goto hawri hen e la gala tuggi non e der leedi Mauritanie tuggi ko rafi wo feñi faade odo saha joni e be nyaare ujunnaaji jeedidi e temedde joyi chapande nayo en jeetato neddo winditibe dogol corona e der mabbe non hen ujunnaaji jeedidi e temedde chapande nayo en joyo kepti cellal men haano hanit nim temedde chapande jeegom e tato kawri hen e la jalla ha joni ko leedi Mauritanie kadenen en kalino hanki e kabruuji men suka gorkom bartinodo taw kadi o ngabbu ha dow cettum cerel etage tawtedo ko hotel tawtedo sarajere Mauritanie woni to telefonaaji nge yate ona hotel non ngowite ko hotel khayma ko ton tigi o fetti dewal o watti o yadani e wonki e odo saha joni non kanko baddo non gal non baddo fuddima andeden ko Mauritanie ajo bodejo yarata go dubi no ga yarano ko dubi no ga se joyi o wete no ko habibam el emar el uwe el uwera ko non o wete non hollirinte hollirama kadi wande odo saha kala teskama tigi mo ngakki hakkile no feewi odo saha kala ene wadi ko jojare ko tigi ko yarta bangi hakkile hollirama kadi gila mawni ko ko mayedo ko boyani tawa kadi ko accident mayno kala saha o hollita ko bartore ko dum woni kongol gongol e hunuko makko e odo saha mo wartano warti non tawama tigi gede kewde gene kiri gede makko personnel gondode jifaji makko mo yaltini fofu ha laabi mo jojjini sara to diwi do ne holli tigi wande ko bartido ha joni kabruuji men demgal pular seno mima to leedi Mauritanie ko to leedi Senegal paaden to leedi Senegal hono bilan ko faati e maybe e magala Touba hitande hikab mannonde talata binuddo holliram non bilan sakkeda mo kebden nyalawma hande on hono colonel ta ko kalfinaado Cheikh Tine kalfinaado ko faati sap mawdo sapere pompier falde Touba o hollori tigi nyalawma hande o be jaray no gas njeetato neddo wasbe fitan men e accidentaji e der be no gas njeetato maybe non hen no gas nayo koy accident la wol le heddi be non koy accident ji goddi e subaka nyalawma hanko noto jurbel holirama tigi to morgo mo jurbel maybe dido ngaddama to non tawa kadi ko waybe accident umminobe to Touba e ndemede tawe non to morgo hopital bitedo hopital Eris Lubke koski ji didi kala non hen goto heptinama andama tigi moni kanyum wiete no ko sine balde o jibino no ko nyande sapo lewru janvier hitande ujunnaaji didi e hitande ujunnaaji didi to kolda o hodi non ko to legal bitengal city avion to wakamendra Dakar goddo non suwata wa andere hay kayit goto tawaka makko andaka no wiete andaka to jia andaka kadi no jibini do jibina e odo saha joni non halfinabe ko faati los ngoji halfinabe hopital kal accido numeroji bele kay kala bawdo hattaade neddo mumne waaw no tude dido la numeroji woni 77 605 609 79 wala 78 147 12 77 ko numeroji dibe dacci kala bawdo no tude dido na numeroji ma waaw hebde henan ko labi ha joni ko leedi Senegal kelden Abdoulaye Diouf Sar ko jagordo kalfinaado ko faati cellal AD kanko e golidi makko be madino be kewade kala subaka so hucindirde e besngu andindiru men kay odo saha joni to morso biteedo covid 19 yarata e ndira leedi hen be koliri non e ndira waktuji no gas na ya sakkedde ko ujunere temedere chapande jeejido en jeejido neddo holkisa e ndira holkisa henon chapantato e goto wama e jati ko fidaabe morso coronavirus to betam bangi pourcentage ene gime ha 2,63% e ndara be non hen sappo jeegom ko contact civi woni tigi jokkundirnobe e wondube rafi wata ko jonyanobe ne kolkisa tawa e jaddi ko fidaabe hen dido ko ka importe woni itube rafi o caggaleedi be jiita ko do bowal blaise janya be koliri kadi be koliri kadi e ndara be non hen sappo tato heddibe be non ko ka communautaire chapande jeegom e dido e ndar be cellana be kepti cellal mena hano hanitini be koliri kadi jeegom ne tampino feewi ma balte to bangi e fafan goto hawri e lajala Senegal non toggi ko rafi coronavirus onati leedi di faade odo saha jone be jaray sappo joyi ujunere temedde chapande nayo e nayo neddo winditibe dogol corona hen sappo tati ujunere temedde chapande jeenayo e jeetato kepti cellal mu'en hen chapande
kilometre sappo nayo kawri ala jallam e odo sa joni leydi senegal en jeddori tem ujunere temedde jeedidi e chapantati e gom heddibe e juude safrobe ha joni kabruuji men e demgal pular seno mi ha jonto leydi senegal keddoden hono bietedo colonel de douane mohamadou salah jobinodo fitando bingel mudum dewel jarando ngel duubi jeegom wadama defere aljuma hanki o yeso parke mo faditona nyaware makko kanko non ko aljuma hanki o wada defere o fadijon nyaware makko kanko colonel mohamadou salah non ko chef de section mola de ko kanko tawno bingel makko dewel togosel ngel duubi jeegom ne jogi brosene boriso hunuko mudum o mo wondi e cagdele non cagal non de o yidi pinde cukule ngel ko nangi hojjuno mudum o fiidume e lavabo e nokkuto brosnodo lavabo heli hen cettina non hel taji dane suko debbo hen bingi ngel wasi fitana mudum am cagal dum nan dum woni ma nimsa mawdo ne feewi dum wonno ko gilen nyadeno gasena ya lewru o tuitande o junnaaji didi e no gasen cagal dum nan kanko colonel mohamadou sal heewbe nan kolerino maw jojje hol ko yawar serta bangi en rafi hakilen o wawi ni antirde to hopital fana ta ko wondube rafi hakilaji do chafarte hatta ni mo non o joddi may procureur de la république wadi mo deferente yeso parke ha joni ko leydi senegal keddalen cheikh tijane gadio subama o wadama envoyé spécial taw kadi ko fedde witende francophonie kanyuma subimo yo wada dumen envoyé spécial woni tigino nulado kula kolaado wonande dumen kay wonande fedde hakkuni mum e leydi mari ngam toppitaade kay e odo saha joni to gede e al hali leydi mari to yarata o linen kanko ti cheikh tijane gadio non so tawi kay o feliti jettude on poste o natta do perter kay ha laabo o natta wonde député e dera soudu sardiyeji leydi senegal sabu leydi senegal be jogi kulal taw kadu gal article L019 wi nan ko kala neddo subaade kay wada poste baade kay wada to bangi wote o subirata bangi poste joomum nan dum ala sagel so joomum jetti ngala kol gollal la budda joomum natta wonde charde yanki ha laba e dera soudu sardeji hem kala de joomum jetti golle de kay woni tigi cheikh tijane gadio kala de o felliti jettude ngal gollal so gollima hen balle jetari cagal dum ko don tigi be cubo to lomto makko natta ha laba wonde charde yanki e dera soudu do charbiyeji ndu leydi Senegal ha joni kabruuji men e demgal pular tan mi mato Senegal ko to leydi Mali padena jagordo mabbe kalfinado ko faate cellal ade o holliri tigi e dara communique makko batto tongode mo tongode temedidi e no gasa jego ko faati e rafi bitedo covid 19 ko aljuma hanki o bayini on communique o holliri non nyalawma hanki o temedde jeedo chapande tato neddo kolki sama tumnobe ko fidabe e dara holkiso he non 14 mabbe tawama e jati ko fidaabe morosa coronavirus ben sappo tar non hen goto koto katin hen goto koto wite sikaso hen goto koto wite yam folila sappo heddibe be koto bamako lamor go leedi dim o holliri non e der be cellana be kadi jetato kepti cellal men parti galleji men hayne do goto ala mo rafi o yobbi fitan mum nyalawma aljuma hanki o tuggi ko rafi o dati leedi mali faade o do sa joni be jaare ujunnaaje tatin e temedidi de chapande nayo en jetato winditibe dogola corona hen chapande jetati e go kawrina yala jallam hen ujunnaaji didi e temedde joye sappo nay kepti chal men haano hanitini e odo saha nyalawma hande o kadi be o holliri tigi wande leydi Mali ene jogi temedde nay chapande nayo neddo tumabe ko wondube coronavirus nana jonya mbadi quarantaine ene padi holkiso mena ha joni ko leydi Mali kedenen commandant gardido sembeji di ministre hono colonel bitedo colonel Denis Zilpensporé o taw kadi kanko e sete timmudo no feewi be mbadi jillu mabbe to eta major général des armées mo leydi mari woni ko be mbeta semgam jabi mabbe tona hono brigade hono général des brigades bitedo Oumar Diarra non kany woni chef d'état major des armées kany état major brigade garde kany woni chef d'état major des armées chef d'état major général des armées mo leydi mali sababu jillungu non ko ngam yidde joddade makko e yewtide makko e yidde andondirde makko boyan kasabu kay boyani ko suba adade chef d'état major leydi ndi be kewti non tobe kewjo ne feewi ha tenti kay pejeno be puti wadde kala saha mele be baba waddude jungo e fandu be baba liggudade disundirde e kala saha hakkunde mabbe ministre e barkan e fama woni force armée malienne bele e kala saha be baba tigi hebde polgu e wawde riwtude pelle cebbitide habbe baba yettinde fandare mabbe hano hanitini be baba riwtude pelle cebbitide yettinde fandare mabbe hano hanitini e dara leydi ha joni ko leydi Mali kedden hono ministre de la sécurité et de la protection civile kesso chubade yodo saha jonim
tawa kadi koye mbaadi transition ko hi ko dadiido noon mo hiinde garde national biyeteeɗo colonel Modibo Kone. Kanko colonel Modibo Kone noon o waɗi jillu makko to base garde national to tawatee to nokku biyeteeɗo to mini korobogu. O yettima toon noon waawi jabbaade mo to noon hono chef d'état major garde national de garde biyeteeɗo colonel Élisée Daou kañum woni chef d'état major de garde national o waawi jabbaade mo toon ɓe holliri heen weltaare mo mawnde ne feewi kadi addimo to noon ko ngam yidde yewtideeɓe en e disondirde maɓɓe o holliriɓe kadi wonde e ɓooyata maɓe keɓa kaɓirde kese maɓe keɓa kadi kuutorɗe kese haa teeŋti noon ko wayno werlaaji kesi pule e matériel keso mbele tigi eɓe mbaawa yettinde e faandare maɓɓe haa no haanirta ni o rokkiɓe toon kadi wasiyaaji keewɗi o rokkiɓe kadi jamerooje keewɗe e oɗo sahaa jooni haa jooni kabaruuji men ɗemngal pulaar se nummima to leydi Mali se nummi ko leydi Côte d'Ivoire paaɗen aset hannde o lanndaaji lunnda keewɗi tawateeɗi en ndera leydi Mali ɓe mbaɗi eraango kamɓe kala yo ɓe pottiide ɓe nokkondiri rannde fou to Abidjan e ndera boowal biyeteengal Stade Félix o foya boigni yidde maɓɓe noon ko waɗde toon kay mooɓondiral maɓɓe woni mitti maɓɓe patamle miijo ngam yidde hollirde kay ɓe njaadani e candidature hono Alassana Dramani Ouattara ko ƴamtoyta troisiéme mandat e yidde wiide kay woni anndade ko wiyete désobéissance civile woni tigi ɓe mbaɗ filñitaare e nder leydi heen ngam haɗde suɓngooji ɗi e haɗde Alassana Dramani Ouattara jeeyede e mbiruuji ƴamtoyooji troisiéme mandat hono Mamadou Touré noon ko Mamadou Touré noon ko kañum woni porte parole du gouvernement woni jogiiɗo konngol laamu e oɗo sahaa jooni holliri tigi ɓe calaaki hay gooto waɗa seppooji mum walla waɗa mooɓondiri e muɗum kono noon yo ɓe nganndu kala mo ɓe nanngi ene joltini heena goɗɗum waɗde banndiyaagal walla caasiyaagal mo ɓe nanngi e oon fannu kala ko ɓe fawɓe mum ko amre fawno forti koyɗe e oɗo sahaa jooni noon ko kulhuli mawɗi no feewi jogaa tigi ndeer leydi he haa e caggal leydi kala ko kulhuli mawɗi jogaa kono laamu ngu noon holliri denndaangal peeje kala ɓe mbaawi ƴettude mbele kay mooɓondiral ngal ene waɗa e dow jam fuɗɗo e dow jam gasa e dow jam haa jooni ko leydi keseno mima to leydi Côte d'Ivoire ma njahata dongre afrique e ndera dongre afrique noon hono boña winndere biyeteeɗo banque mondial ɓe kolliri tigi fayre maɓɓe mawnde no feewi bone oɗo mboroso biyeteeɗo covid-19 e ndera dongre afrique ɓe kolliri tigi sabaabu kay bone coronavirus woni covid-19 covid-19 jeenayyi ɓe kolliri noon e ndera afrique fodde capanɗe nayi million neɗɗo ma dutto e basal ma naata e basal tawa ko basal musngal no feewi tawa alaa ko saaboto ɗum so wonaa bone oɗo mboroso coronavirus ɓe kolliri tigi ɓe kolliri noon wonde ko wiyetee croissance économique afrique to baŋnge ɓeydugol dongre afrique to baŋnge faggudu ma ɗum usto yaatire caggal no feewi haa kene ɗiime moins 3,3% ɗum noon ene ruttina afrique duuɓi joyi caggal ma afrique yaatire caggal fodde duuɓi joyi tawa alaa ko saaboto ɗum so wonaa bone oɗo mboroso biyeteeɗo covid-19 haa jooni kabaruuji men e ɗemngal pulaar se no mima to leydi Côte d'Ivoire to afrique paaɗen koto leydi france sophie petroɗe ko debbo taw ko faray sinnaajo humanitaire dahanoɗo gila 2016 to rewo leydi mali goppitaaɗo e oɗo sahaa jooni tawa woppitaa koye soumaila sisé wondude étage uji ɗiɗi tawa ko italie naaɓe aljuma hanki o noon kanko o yettima kanko sophie petroɗe o yettima tigi e ndeer leydi makko to leydi france o tawi noon emmanuel macron hoorejo leydi france ene ari jaɓɓaade mo ko adi noon komo faata galle makko caggal nde o jooɗɗi emmanuel macron e laamum o waawi tigi huccondirde e jaandiyankooɓe wiyeteende ayaw wiyeteenge TV5 e ndeer ayaw hee noon o holliriiɓe tigi wonde e oɗo sahaa jooni mo kaalaten yo ɓe nganndu wonde o nattii wonde chrétien o tuubi o wontii musulman o wontii gi o wontii juullo o tuubi tigi o wontii juullo omo anndinaɓe kadi caggal nde journaliste gooto wiimo tigi wiimo sophie petroɗe o ɗum to oɗo sahaa jooni wonaa sophie o wiyetee ko mariam ko ɗum woni innde makko e oɗo sahaa jooni o holliri kadi wonde e sahaa mo ɓe nannganoo nde ɓe ndahanoo nde haydara ɓe tampinaaka toon o holliri kadi omo duwo noon noon omo ñaagoo allah omo ñaagoo allah ko allah tigi o wi o wiyaade jee omo ñaagoo allah noon nde jam duumiiɗo artata e ndera leydi Mali haa jooni kabaruuji men e ɗemngal pulaar so mimto leydi france koto dowlaaji dentuɗi amérique paaɗen donald trump yaltii haa laaɓi e 41 mum caggal kay nde joñano caggal nde o joñano caggal ɗum kadi o entiroyi to hôpital militaire o arti kadi to maison blanche e mbaadi 41 kanko donald trump noon o holliri tigi aset hannde o yaltii haa laaɓi e 41 makko woni tigi o setti e oɗon mboroso biyeteeɗo covid-19 haa laaɓi o holliri noon aset hannde o mawo ɓamto ruuma jarrib makko haa no haanirta ni e ndeer galle danañ woni to maison blanche
ko nyande altine non tuma pardo heneno tijja tigi to floriden ngam wadde ton na bo bundiral makko taw kadi ko mobundiral padangal no feewi kanko Donald Trump non o waddino balde nyande den o waddino fasa fasa hakkunde makko e bitedo Joe Biden mo daftandirta le fulamu e be ponno wattude fasa fasa di labo nyande sappo ya joya lewru octobre ngonde nukkono on fasa fasa hadama haitnama ha labi tagal kay e gal kay halfinabe ko fate Roma jaribo Joe Biden be kolli tigi e odo saha juni be jida tigi kaligal wada wadi tigi fasa fasa wada hakkunde makko e Donald Trump sabu kayne wawi taw mboroso on heddi Donald Trump gila rabde mo seno mima to leedi America paden ko to leedi Espagne to leedi Espagne non e odo saha kala ne teska tigi kewbeedi golam odo na mborosa bitedo covid 19 jeneere beedi ne feewi e der leedi Espagne ha tinti non e der falnde Madrid la morgo leedi e odo saha joni non gouvernement ridni woni lamu ko be jettube décret on a décret non ko aljuma hanki o be jetti dum be badi on non be badi tigi lamorgo leedi dim woni Madrid be badi dum ko wite état d'alerte e der lamorgo go e ko tari dum kalam dum fof non ko ngam yidde kay ustude ya ngarta won tigi natobe e arto yaltobe wuro Madrid go kalam e ko tari dum non fof non ko salade ko fati e cargol odona mboroso bitere covid 19 jenaye be kolinal balle nyande ne be jidi no tigi hadde udude wuro ko malamro go ha labam kon non ko justice a leedi de salino dum e oro saha joni non be baawi tigi wadde ko wite état d'alerte dum non ko do e balle sappo joyi ko nyalawma hanki o dum a fuddi musibe teddube ko do kaddu den demgal kabruuji men demgal par siftindi on non ko nyalawma hande o woni manditare nyokkana jattugola nyokkana jibi selli wadi dubi sappo jidi ko yalti aduna musibe teddube gasi ha laabi dum do wonno ko min tongal non kabruuji men demgal plan do e halirde he ko musidde mona sehil mona Khali Abuba tokkar laagal to ko min mena sehil mena Saidou Abuba ketti malaki jam yo jamal jogo jogon